weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to ñaabina duɗal ceerno ahmad dada to mbahe e nder galle ceerno yahya dia ko on waktu yoni hay nder galle ceerno mama sy ko nonne kadi ceerno mahmoudou wele ha e nder galle ceerno abdoullahi sy e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi ndi sénégal hande o jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi yalti e deƴƴere muɗuma ko haaletno gila octobre ko fate softuceur o société pewno ko fate kuusuji o holliti taw koye rewido goɓe mbaɗi hen ko kala ene sellina wi wenga to leydi mauritanie ɓeydude jokkodiral hakkude mauritanie kame côte d'ivoire jagorɗo awo gaynaka mo leydi côte d'ivoire ɓeydi sembe jokkodiral hakkude muɗum e leydi mauritanie ɗum tumade o jokkodiri e jagorɗo nando makko to banggue gaynanteri leydi mauritanie to leydi mali hobelmo aljawad ɓe kolliti ɓe mbaɗi fiyande ɗum ko hecciyankoɓe kolliti ɓe teɓɓiti hen woni koninkoɓe leydi mali kame wallidi mum ɓe kolliti ko kamɓe mbaɗi ndeɗon fiyande e nder ɗin otoji gonnoɗi e nder opération muɗum taw ko nder diwan mo kiidala to leydi guine konakiri caggal nde bifta nene mum Thibaut Camara wonande tribunal mo kanka holliti udditi hen tefore ngam andude ko jeeyi on sababu kabruji men manawina to Burkina Faso Niger Benin RDC Congo ma en jaton to Côte d'Ivoire jolam jaberi ma en kaali hakkude Iran kame Aïsara Badiana musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññodena o wiyete ko alhaji ousmane diallo o jeeya koto makko ene tawe e nder zone Kédougou département mo Kédougou commune mo Tamronkoto ceerno alhaji ousmane diallo ko keptinaɗo e nder sénégal nonne kadi Gambie Guinée Mali ha e leyɗele ɗe kala ko cafrowo gandol leɗɗe bawɗol leɗɗe kono kadi safrata ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ceerno alhaji ousmane diallo ene safra deedi musoji gonduɗo e ɓuɓri ɓaleri bawdi wondi kala debbo e gorko joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala joguiɗo dogam cité ɗo tolni kala omo safra debbo donkuɗo ɓesnude allah ne rokkimo hen soɓe jokkodiri alhamdulillah ceerno alhaji ousmane diallo ko cafrowo omo itta humre humide soye jinneji soye seeɗaneji soye yimɓe ko wawi wonde kala omo itta ɗum e ballal jomiraɗo o neɗɗo ɓuutowo ñaw danoyel caɗele gorago kala mum allah ne rokkimo hen fartange omo safra ɗum ha sella ceerno alhaji ousmane diallo to makko sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 77 619 22 67 walla mbaɗa 77 775 07 53 kawrata on koye ɓiyi ko biyeteɗo ceerno mamoudou koli diallo on nden tongode mum ene waɗi whatsapp musidɓe tedduɓe joguiɓe ɗi ñabbuji kaalaji kala so tawi a jokkodiri e makko ma ɓen ko laaɓi gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum weltare tv gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safratoɓe e mum kalɗo gone e windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo toƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma
gorelte hewɓe safrotoɓe mum kolliti alhamdulillah gila jokkondire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli mumen kala gorelte sa heeɓi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma yi toon kala ko safrata kala gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto koredinnoɗo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa jokkodirde e mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto semme jokkodirta koye Amadou Samba Diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi Mali gonɗa jokkodirta koye Bayel Djibril Diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto Mbour leydi Sénégal jokkodirta koye Saydou Ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fettata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe e leece kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on gonduɗo e prostate hay sino prostate ma koko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande joya mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpittal men ɗem ngala pulara no gaɗiɗen wadde kala kikiɗe yaade ha toon to luktayba gorgola jokkodiren e musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane ina wawi addande men wasiya kala kikiɗe ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude haadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe. Ceerno Abdoulaye Sarr golle tati enen goodi golle ɗe ngalanaka peesirɗe
ñande yawmal qiyamati sabu mawnugol golle ɗe aɗa andi ñande yawmal qiyamati so yimɓe darima moni kala ene peesene moƴƴi muɗum ɗi mbaɗe bange bonɗi ɗi mbaɗe bange so tawi moƴƴi ɗi ɓuri bonɗi ɗi liɓi bonɗi ɗi on ko malaɗo ene woodi golle tati noon ɗen ɗon golle so tawi neɗɗo gollima ɗumen ɗen ɗon golle peesirɗi mumen ngala ala peesirgal wawi rondade ɗen ɗon golle gollal garnal ngal ko yaafade yimɓe kanje golle tati ɗe fof noon Allah ene jangtiɗe to qur'ana mum tedduɗo fo gollal gadnal ngal ko yaafade yimɓe wonde jaafotoɗo yimɓe kala ko neɗɗo wanma jaafoɗa ɗum ala jobdi muɗum ala dottode sen duttima to jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi faman afa wa asalaha fa ajruhu ala Allah on jaafiɗo moƴƴini on jobdi muɗum koto Allah tan woni ko Allah tan yoɓata ɗum Allah nelata malaika yo ya yuɓoya on ɗon geɗal ɗimmal ngal ko muñal kala ko mbaɗaɗa muña ɗum kadi jobdi muɗum ala dottode ko Allah tan kadi yoɓata jomum ɗon jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi innama yuwaffi sabiruna ajruhum bighayri hisabin o innama yuwaffi ay ko humnete as-sabiruna wonande muñɓe jobdi maɓɓe ala limore ko jomiraɗo wi noon wonande on muñowo kala muñowo on jobdi muɗum koto Allah woni kadi limore muɗum ala jobdi ndi ala limore to tolnoto ko so nangamo walla nangamo gueɗel tataɓel ngel ko korka jobdi muɗum kadi dottaka jomiraɗo subhanahu wa ta'ala won to wi kullu amali ibnu adama lahu illa sawmu fa innahu li wa ana ajzi bihi o wi kala korka kala gollal ɓi adama ene jogii jobdi so wona korka omo nela malaika yo ya yoɓoya so wona korka o wi korka noon ko kanko Allah yoɓata jobdi on ɗon o wi so tawi ñande yawmal qiyamata ari ñande ummitare so ari ewnago ene ewno ene wiya hol ɓen ɓe ganduɗa jobdi mumen ko Allah tan yoɓata ɗumen o wi muññoɓe ngara horannoɓe ngara yafortonoɓe ngara yo Allah waɗ en e ɓen ɗon enen e dendagal bandiraɓe julɓe ɗum noon ɗeɗo gueɗe tati ɗeɗo golle tati so tawi neɗɗo goni gollotoɗo ɗe yo andu ko Allah tan yoɓata ɗum wona ene wakkile malaika yo ya yuɓoya ɗum yaafade yimɓe kala ko neɗɗo wanma jaforɗa ɗum saabu Allah wona muñirowo saabu Allah kala ko neɗɗo wanma muñira saabu Allah wona korowo ɗeɗo gueɗe tati ko Allah tan yoɓata jomum ko Allah tan andi jobdi muɗum no foti yo Allah waɗ en e ɓeeɗo yo Allah waɗ en e ɓeeɗo ɓe Allah yoɓata tawa relani malaika o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Ibrahima Saydou Kane golle man jooɗi peewi kumpital men ɗemngala pular e nder geninde leydi Sénégal gartiren koye jagorɗo cellal ɓalli woni Ibrahima Sy yalti e deƴƴere muɗum ɗum ko caggal haalano ko ɗo hen ha pundir woki kan haala noon wonno ko guila nogas jeenayyi octobre taw kadi faati koye société softiceur mo ganduɗa ko pewnowo kuusuji kame gueɗe kewɗe ɗe rewɓe kutorto yoga gueɗe goɗɗe kala ko fatude laaɓal e cellal neɗɗo kala yehino kay ha wiya ɗin kuusuji eɗen gueɗe kala pewnoteɗe walla kutorteɗe kala wona moƴƴe no feewi ha haala mum heewi ɗo hen ko hande noon wo yalte deƴƴenema ko holliti ɓe ndewidima ɗen gueɗe kala ko haalano e ngal ɗon gollorgal ɓen jiyani hen o laɓɓini ngal gollorgal ha laaɓi firti noon ko kala hutortonoɓe ene mbawi jokkude hutorade ala kala ko feeñi hen haydara taw koye dow ɗiɗon sifaji kedoɗen koye leydi ndi Sénégal gartoɗen ko faade banggue kuulal ngal wonande Aliou Sall jagorɗo télécommunication leydi Sénégal ngal nawi toon to sursarɗo yeeji ndo leydi ndi Sénégal wonande pelle syndicat ji taw ko médiaji jayndiyankoɓe garti e hollirde
ɗum jaɓetake hande ni jango ko yidde ustude fayidagal e sembe jaydiyanke ko yidde kayya so tawi tan haali ko yaadani e ma ndewna ɗum banggue mo jiɗɗa o ɗen gueɗe kala kalamen ɓe kolliti fandarma ɓe ko wullitade suduña wore townuɗo taw wona tan ko nawa yeeso ɓen sarɗiyankoɓe ala en kala koɓe paami taw koye dow oɗon sifa Barthélémy Dias gonnoɗo maire wuuro Dakar waɗi jilmum hanki o toon to Rebos noon ko kaso ngam juuroyade Abdou Nguer chroniqueur mo ganduɗa ko journaliste nangaɗo ene dumba guilay mayirɗe lewru février mayde ɗo ɗum ko caggal nde haalno ko fate mayde Abdoulaye Ba on étudiant baranoɗo toon to université Cheikh Anta Diop kan haala noon jeeyi sababu hawo dumba toon ganduɗa ñawore makko jogori wonade ko nogas ndu lewru ndu gonɗen Barthélémy Dias yindiri toon kadi e janien goɗɗo biyeteɗo Modou Faye ɗum foof noon ko yidde muññiddeɓe e andinde kay koɓe nanguira ko ŋañalde tan wona haydara goɗɗum hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko hanki o ko fate batu jagorɗe wa arti e ustugol dépasse wonande état leydi ndi ko ene tolno e 19 agent liggotoɗo taw koye yogay liggeyaji ɗen joɓɗele men kala ma guitte firti ɗum kala ko ma derguite ha laaɓa taw budget muɗum ne yahanno ha 27 piccala diga 51 taw koye milliard taw kadi ganduɗa haalisaji jaltoji taw ne yooɓe ɗi kala ma wonoyi milliarduji 9 pawɗi 127 wonande million taw kadi yoɓeteɓe koɓe 198 taw kadi ko ɓen kala joɓete ɗin haalisaji wo holliti ɗum so tawi momtama ɗo e duuɓi 3 ene wawi wonta wonande 55 milliard ko préje franc CFA wasata wooda ko nafti kono kadi ɓen iteteɓe ma jooɗoyo galleji men caɗele ɓeyduno ɗumen ɗum woni pellital ngal wo ƴettani ngam ustude fereji état o beele kadi wawde dañde haalisa wawde waɗoyde banggue goɗɗo hoorejo leydi ndi Sénégal hanki o Bassirou Diomaye Faye yuɓɓini hanki o batu jagorɗe wo arti e erade gouvernement o tenti noon to banggue ndema taw kadi ko ndema maaro beele kadi Sénégal wawana hoore mum to banggue ndema o holliti kuccam golle makko ko ɓeydude ndema kono kadi ko ɓeydude gaynaka ha tenti noon gaynaka moderne woni heesa yaadu ka jamanu beele ɗe daabeje mbaɗa kosam tew dañi ha heewa ɗum woni ko eri fannu on jagorɗo ko fate oɗon fannu nde ɓeydata darde muɗum taw kadi koye dow oɗon sifa jahaten ko toon to Bakel finoɓe toon remoɓe maaro kolliti o saaha kala ndema maaro mumen ene yatiri caggal no feewi jeeyi sababu jatirgol caggal ndema maaroji mabɓe ko teskede financement ji ene manque ɓen remoɓe e wiide Samba Ka wonande région de Tambacounda département Bakel aɓe jogui caɗele ɓen commerçant ɓe taweteɓe toon hewɓe hen kolliti maaro taw ko local heew ko yeeyete ko toon o sa yi prix mum ngabbi seeɗa no fotiri kala iwata koto banggue région de Diourbel hay nokkuji goɗɗi kala natti iwde e région de Tambacounda walla ni toon to département Bakel ko caɗele ɗe guuri taw kadi koye dow oɗon sifa keddoɗen ko toon to Bakel subaka hande o ko accident musɗo waɗi on accident noon wonande kay ko on minicar giwnoɗo toon to Bakel ene fayi to luuma mo bonji on dognannoɗo noon ko on oto kay woni wonande accuɗo lawol mum o yani on minicar waɗi neɗɗo goto basɗo hen fittandu muɗum waɗi ko ene tolno e yimɓe jeenayo yimɓe yonɓe gañima hen kanko on basɗo fittandu makko noon ko koɗo wo jeeya ko toon to leydi Côte d'Ivoire o faano ko toon to luuma mo bonji ngam yeeyoyde gañiɓe ɓe noon maɓe gon 11 neɗɗo wi wonande lieutenant Diaw holliti wonande sapeur pompier wawi yettade toon taw koye saaha mo foti yettade o ken tolno e 29 taw ko kilo huuɗo bonko ko kañum woni ko tetta toon to Bowal Ladi Diwoje ngal AIBD tetta koye ɓiɗɗo goto Sénégal naajo
hen goto kadi ko koɗo jeeya kay leydi ndi ko debbo e gorko koye nder wolisaji mabɓe ɓe giwi ko banggue Maghreb to so tawi gorko ko duuɓi 45 yarata kene fota wonde 150 millions so tawi kay ɓe daɗino ɓe jeeyi ɗum o saabi tawi e juuɗe ɓen loskoɓe oto faano hoto iwi e holno ɓe gaddiri ɗum e oɗon ha sifa kala to Ziguinchor ko Tana Mousso waɗi toon hanki o ene metti haalde noon nde tawno suko ko duuɓi nogasa o yarata o yeeyanno ko kafe koɓe mbiyata mayga ko kañum tawa e place muɗum ne wara walla ni ne maayi kono kadi ɓe kolliri to geenol to o wayi kono kirsaɗo ni henna ko waɗum ko noon o saaha leelawal ene waɗi hen ha ɓuura andede toon to leggal Sinthiaba ne tawe e ndera commune mo Ziguinchor kono noon haɗo hen anda ko taw waɗɓe ngal ɗon baɗal ngal ganduɗa ko baɗala musgal no feewi gartaten koye o ko jangti ko o wiyete ko Moussa Cissé ne metti haalde kono noon ko actualité kanko Moussa Cissé noon ko janggowo mo duuɓi nogas e goho ko kanko kay ɗirli tigui o luuɗi ngel ɗo en cukalel ngel ganduɗa ko AD mo ganduɗa ko suka almudo toon to Richard Toll ɗum noon waɗi koto cyber café waɗɗani ɓalal mira société pewno sukara won darinoɓe noon nani cukalel ne wulla nde ko ɓittude ngel e ɓalal no ñoƴƴiri hen makko no wondire makko ni noon ngel ronki moƴƴi woni lugde noon ɗin luukali woni ɓe notti en kanko on biteɗo Moussa Cissé o noon o yiɗi diwde miro hawre o nanggama kamɓe kala ɓe totta gendarmerie ngel cukalel ngel ɓirlima kanko ɗo ene Moussa o ngol watti laabi tati ne yahay makko e dow oɗon sifa parquet mo Saint-Louis noon udditi hen losko yañgo no feewi gam ƴewde holko woni caggal beele won woɗɓe ɓe jokkodiri walla tawala koye dow oɗon sifa tan woni ko jokkodira hen goɗɗo noon ko M Fall mo duuɓi 49 ko kañum waɗi viol wonande juuten muɗum on juuten noon mo ganduɗa jibina ko hitande ujunere 8 iwi ko galle bamumen to ari to nene mum to Cambérène gam jokkude jangde mum toon to lycée mo Parcelles Assainies suka debbo noon ko Ka Diagne on noon ken toon e duuɓi 7 omo yahay mum kono ko yaadu momgol tan o wattidi memde ɗum koye dumna cakkitiɗi fodde laabi tati kay o watti ɗum tan ko so yimiraɗo yalti tan o yiita ɗum o yahay muɗum omo yaha yimmo ko joom suudu makko omo yaha kadi e ɓiɗɗo o ko jutten makko ha ngel ƴetti hen reedu nde o nanga o dari yeeso commissariat o holliti ko takka ko de wona kanko noon o wona gorko ɗi duuɓi kala ala ko dillata makko haydara koye konguɗi makko o haali ɗin konguɗi noon nodda joom suudu makko yo ar ha ko haali ko beele ko gonga on holliti omo ɓuuri jamdi sellude o holliti debbo ko belɗo haala kanko noon ko waɗa ko iyaji tan wona kanko ko wonde kala o sa waɗama garde à vue ɓoyatama o dara e yeeso procureur gam nottade ko waɗi ko gartaten koye haalande joƴƴingol wonande candidature président Macky Sall toon tolloni ha nden jokki haalede e nder leydi ndi Sénégal oɗo sa ceerno Alassane Sall erima o sarɗiyanke o erima hoorejo leydi Sénégal wonande kay nde jagganta hono Macky Sall wonande ko woni e dow mum ko nonne kadi Tahirou Sarr sarɗiyanke ewnima ɗum Abdoul Karim Sall ko nonne kadi wonande hewɓe kay e dilloɓe e dawrugol leydi Sénégal kamɓe société civile kala e syndicat kala kolliti o sahani goni caggal o gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal no Macky Sall aɓe nanggani ɗum kene kadi oɗo saha ɓe kolliti Macky o ene jogui fartagui wawde ardade loñi ma wonana nafoore Sénégal kame Afrique kala kono noon Dakar holliti woni Dakar ko gouvernement tintinaka hen haydara kono haɗo hay konngol taw ala koɓe jaltini hen haydara ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder genidi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie état major général armée leydi Mauritanie o holliti maɓe gommin campagne recrutement ƴettude kala kay ɓiɗɗo Mauritanie najo jiɗɗo nadde armée leydi ndi taw koye duuɓi ɗi ɓe jamiri 5 ha 20 ndu lewru
ngam joƴƴingol ɗin ɗeroji taw koye région ngaji tati ɗi militaire ene hena toon to Nema Attara ha toon to Alega hakkunde duuɓi 17 duuɓi 25 ɗo e 31 décembre ko nden ɗum waɗata kono kadi yata jogui kayit jibinande aɗa jogui kadi carte d'identité aɗa jogui kadi kene heptina aɗa jogui cellal maɗa no fotiri kala aɗa jogui hattan wonde ɗum an aɗa sohla waɗede kay recruté e nder oɗon fannu batu jagorɗe hanki hoorejo leydi Mauritanie Mohammed Wuld Cheikh Al Ghazouani o erima gouvernement mo leydi Mauritanie nde jogoto nden kay kisala ndemandi local ndi nde tawno ko ndin tan wawi tude heege leydi Mauritanie gila e maaro ha e ndemandi goɗɗi kala nde toppite kono kadi nde ɓeydata doole ko fati banggue yogay ndemandi kadi ɓe ɓeyda kadi ndemandi ko ɗon fulɓe mbi noon ndemandi fooli jiggandi woni ko hoorejo leydi ndi yiɗi hutorade kanko hoorejo leydi Mauritanie Mohammed Wuld Cheikh Al Ghazouani hanki o jokkodiri e téléphone woni roi mo Bahrayni o roi mo Bahrayni woni roi Hammed Ben Issa Al Khalifa ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaajƴe no feewi kono kadi kanko hoorejo leydi Mauritanie o holliti wayadani e nde felmande toon to Bahrayni taw kadi misilaji giwno ko toon to Iran o holliti omo wonde Bahrayni kono kadi maɓe ɓeydu jokkodiral hakkunde ɗen leyɗele ɗiɗi kala ambassadeur mo Iran tawite to Nouakchott holliti udditi deftere duwaw ɗum ko caggal maayigol Ali Ayatollahi Khomeini mo ganduɗa baraɗo ñande aset jawtuɗo hen o nden deftere noon ko hande sanga 15 heures woni ko uddi ko hanki 4 hande 5 kala kay jiɗɗo duwade so ari winda inde mum winda duwaw mo duwanto o khalifa mayiɗo baraɗo e nder fiyande Israël Amérique taw ko toon to Tehran woni lamorgo leydi Iran jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie o holliti jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie kam e leydi Côte d'Ivoire ɗum noon koye jillu wonande jagorɗo mo leydi Côte d'Ivoire kanko mbiyete Sidi Timmiko Touré kanko noon waɗi jillu makko e nder leydi Mauritanie ngam ɓeydude jokkodiral hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe taw koye fannu mo ganduɗa to banggue wonande gaynaka hakkunde tew ko samne ɗiɗon fannuji kala kono kadi o joɗodima e jagorɗo awo ma jekkaɗe mo leydi Mauritanie ngam ɓeydude jokkodiral o yilloyima ha toon to kaggulaɗe mo Nouakchott ɗum noon koye calɗi jokkodiral to banggue fannu commercial hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala jeyti nden fandare jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie yeddi ha sori ladde holliti wiyoɓe kay won tew goto ñamaɗo e nder Nouakchott tewode omo nande tew dewaɗi wona moƴƴo no fewi o holliti ɓe mbaɗi hen sanction ngaji laaɓɗi ceer to banggue vétérinaire on tew kay ko tew gueloɗi ala kala ko woni e oɗon tew haydara union des forces pour le union taw ko dental wonande force ko fa pour le changement ko fate banggue wonande on landa kame yogay landaji goɗɗi kala moɓodiri e riman jonnani ɓeydogol carburant e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti caɗele ni goodi ɓurata hen mayde tan ko ɓen ɓe ngala doole maɓe dañi hen caɗele mawɗe no fewi ɓe kolliti ɗum de laamu ngu fotano jabde ɓeydugol carburant hay seeɗa jahaten ko toon to leydi Mali to diwallere toonne kadi arme leydi Mali holliti waɗi toon opération gulɗo jaw wonɓe ɓe nderguiri toon pittali mumen wonɓe ɓe nangi toon wuyɓe wujjunoɓe daabeje e wuro woto tawetegoñaka diwan mollere ɓen noon ɓe gonno koye opération e nder otoji tati kono ɓe mbawi nangude hen hewɓe woni hen kadi ɓe jaltini ɗumen taw kadi koye dingiral wolde ɓe tetiɗen daabeje kala ɗen noon gartirama e jomum men ko wona ɗum ko noon to banggue wonande rebelle mo Alger wata ɓe jeytima janguɓe kolliti ñande alarba nde ko kamɓe mbaɗi jangu ngu to jeune nokku bireɗo Adgar Taklot ɓe kolliti koye sud Kidal ko toon ɓe mbari noon kono ɓe kalani no foti ɓe mbari e koninkoɓe leydi Mali ɓe jani koye otoji ɗiɗi oto goto blende e wallidiɓe
leydi Mali woni Africa Corps ɓe leydi Russie ɓe gañi hen hewɓe no fewi kono ɓe jañaki e on communiqué ha ɓuura wawde yañade no fewi. Gouvernement mo leydi Mali waɗi sifande nden sifande waɗi ɗum ko jagoɗo faggudu leydi ndi kame finance ko fati banggue jokkodiral hakkude hajjiyankoɓe leydi Mali kame Ethiopia Airline taw kadi Ethiopia Airline mo ganduɗa taw ko top 10 SARL taw ganduɗa ko kan lana wonɗen laaɗe mbawata nawde hajjiyankoɓe leydi Mali kene fotto wonde lewru kamɓe Louis kan lana kañum e bagage ɓen yahoɓe kala jahole gartol kala ko ganduɗa ma wonoy milliards ji 2,250 millions pawɗo 125 ujunere ɗum woni ko luura e ngal nandiral oɗon fannu teskede Bamako ha yogay nokkuji tawiteɗe nder leydi Mali. Yiide tew wonti ko satti sa yi kadi kilo mum koko ɓeydi no fewi wi noon ko docteur vétérinaire Jakliya Ouattara ɗum noon mo ganduɗa kama ardi DNPIA holliti caɗele tew ɓeydima no fewi yogay jeereji tawiteɗe Bamako jeeyi sababu noon ko uddugol yogay dare tawiteɗe nder leydi ndi o saaha kilo ene yaaha ha 720 ton to Dibida ko legal wite noon kame Lafiya Bougou en yaha ha 700 Yirimajo ha Joliba Bougou en yaha ha 400 Mbuɗi taw ko kilo yogay jeereji ken tolno 15 daral woni ko udda to Mopti kame noko mbiyata Guggal e Ñono ha to Masina Sego kame nokkuji Nara ha ton to Katti daral ɗi nokkuji kala o saaha darde ngam caɗele ndenka hulede janguji. Modibo Diarra kanko noon ko président syndicat ji ɓen buuseɓe o holliti jeeyi sababu ceergol tew ko uddugol yogay dare ngam o saaha nagge wote ne yaaha ha 100 ujunere 120 ujunere so tawi ko tew dammuwol ene yeeye kilo ha ujunere mbuɗu. ɗum noon ɓe kolliti ko ceergol musgol no fewi wonande ɓiɓɓe malinaɓe o saaha taw ko yiɗɓe ñamoɓe tewa to Guinée Conakry biftugol wonande nene mum kame banum debbo Tibou Camara ɓurnoɗo ɓattade Alpha Condé ɗum waɗi ko hecci hanki o. ɗum noon ko sanga 18 heures ko nden otoji tati ɗi pick-up naati wuro ngo to mbiyata cité Alhaji Umral Foutiyou Tall ene tawi to Dinguirayi. ɗum noon nde ɓe ngari nde ɓe gaddi kay ko jiwuji e tangaleji e haalisaji seeɗa ɓe bellini sukaɓe wonaɓe leegal woodi noon natɓe nder galle to kanko on yumiraɗo biyeteɗo Hadja Bintou Camara ne leeli e photo e muɗum ene fofto sanga 20 heures ne wonde ɓiyum debbo ko ɓen tigui ɗiɗo ƴetta kamɓe ɓe ñawɓe ɓe noon ko ɓeɓe kaggol koye murniɓe ɓe jolniɓe ɓe nawiɓe andaka noon to ɓe nawani tuma noon wonande ko gendarme maɓe nelaɓe yo garanɓe ko fati banggue tribunal mo kanka holliti udditi hen enquête ngam wawde andude ko woni caggal ɗeɗo hen gueɗe to Côte d'Ivoire ustima no fewi to banggue cacao o saaha gonaɗo kilo cacao ne yeyeteno 500 pawɗe buuɗi 60 ustima noon e wiide jagoɗɗo ndema jeeygu leydi ndi kilo goto joni yeyete ko 200 buuɗi 40 ustima no fewi jeeyi sababu noon ko ustugol jeereji windere to wawitake yeyde ko ɓurti ɗum so yama ko ɓurti ɗum yeyoytake remoɓe noon kolliti hen mette mumen mawɗe no fewi to RDC Congo ko ene tolno e 200 neɗɗo mbasi pittali mumen ɗum ko caggal to ɓooli kewɗi garnoji toon kene tolno e 200 neɗɗo mbasi pittali mumen ɗum koye toɓoli garnoɗi toon taw kadi jani koye ɓulli oƴirdeji taw ko min kanŋeji to noko biyeɗo probaya ene tawe e nder Nord Kivu toon noon ko gasɗe robe ɗen gonno toon hen 90 ko sukaɓe waɗi noon hewɓe gañiɓe hen nama toon to Ngoma ha to noko biyeɗo Rubva ene tawen toujours e Nord Kivu ɗum ko caggal to ɓooli kewɗi garnoɗi toon jaheten ko toon to Niger yaltinde jawdi leydi ndi
jagorɗo toppitiɗon fonno affaire étrangére haɗi ha sori ladde ɗum fuɗɗi ko ɗiɗi lewru mars ha nde ɓe jamiroyi kala jaltinde jawdi daabeje guilay nayyi jawɗi jaltatagal leydi ngam rende daabeje local leydi mabɓe so tawi neɗɗo nanggama ne yaltinira ɗum e mbadi suuɗere ne yeeya leyɗele goɗɗe koko nanguete wowno ko camion ngaji jolnano ko gayi nayyi e jawɗi nawe leyɗele goɗɗe jeeye ɓe kolliti ngam rende daabeje leydi mabɓe ha ɓuura wilde ɗum koko haɗa o saaha e nder leydi ndi kala taw koye dow oɗon sifa douane gendarme police militaire kala mum humpitama kala jiyaɗo ne soggi guilay otoji ha e soggoɓe ne jaltina leydi ndi kala yo jomum nangue hen to bene gonnoɗo hoore leydi bene woni Thomas Bonniyay holliti natti wawande gam cellal muɗum o natti ardade landa démocrate o holliti o saaha cellal makko rokkanimoy o fanno ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja ene gasa ñalawma janggo o ma en jaɓɓomo ɗo ko fate joolam jaɓeri wo yañino en caɗele gonɗe toon to moyen orient Israël Amérique Iran ha faymato golfe ko fitinaji mawɗi goni toon Israël nana jokki tan weddade misilaji mum faade Tehran mayɓe nana jokki guila ñande asende faade ɗo henna ko maayi ko kala ko 1350 neɗɗo hakkude Tehran woni Iran fayenma leyɗele goɗɗe ɗe kala woni tan kala hen ɗo misilaji janno dañi tigui to mayɓe a mbaɗi hen ko wona ɗum ko noon Israël holliti hande o joori pettoji mum toon to Iran ha toon to Liban noon ɓe gayinima hewɓe puɗɗima egginede yogay takko Beirut ɓen wondiɓe Hezbollah ko wona ɗum ko noon Israël holliti derguiti ñiɓirɗe armée ji kewɗi taw ko toon to Iran holliti weddima missile muɗum derguiti nokkuji kewɗi e nder Israël ko wona ɗum kono Azerbaïdjan holliti metti mum mawɗi no fewi gam doronaji Iran yande e leydi mum ɓe poodi kamɓene koɓe yoftotoɓe taw koye dow oɗon sifa ko wona ɗum ko noon États-Unis d'Amérique Sénat américaine lulinoma gam wonande démocrate en yinnode ustude doole Donald Trump faade guerre mo Iran ko wona ɗum ko noon républicaine ɓeydanimo doole accidimo e guerre o beele o guerre mo umani o daña hen polgo toon to leydi Russie hakkude Ukraine ciifodiri hande o ko ñalawma janggo fuɗɗoto gostodirgol wonande dumbaɓe ɓen dumbaɓe ma tolno temedde ɗiɗo militaire Russie taw ko dumbaɓe toon to Ukraine ma mbaw ɗaccitede ko noon kadi to banggue Russie faade toon to Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal ko Saydou Abouba ketkima alaki jaam yo jaam Allah hiranina